الحالة الثالثة أن يكون ورثة الثاني هم بقية ورثة الأول، ولكن اختلف إرثهم أو ورث معهم غيرهم. وطريقة العمل فيها أن تصحح مسألة الميت الأول، ثم تصحح مسألة الميت الثاني، ثم تنظر بين سهام الميت الثاني من المسألة الأولى ومصح مسألته، وحينئذ لا يخلو الحال من ثلاث صور. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo. O fuɗɗannoke en dambugal fii munasakha on. Ɗum woni goɗɗo maygol ado jawdi makko ndin senndeede, gooto e ronooɓe ɓen maaya, maa ɓuri gooto. Ko honno senndirten jawdi mayɗo arano on? Ko honno senndirten jawdi mayɗo ɗimmo on? O yewtuno en wonde ɗon no heɓo alhaaliiji tati. Alhaali arano on, yo taw hara ɓee ronooɓe, mayɗo arano on e mayɗo ɗimmo on, maa tammo on, ko gooto, ko gootunjo. Ronayɗo mayɗo arano on, ko on kadi ronata ɗimmo on. Kono o roniri kadi mayɗo arano on, kono o ronirta ɗimmo on kadi, luutondira. Wiyno en si ko ɗum, yo jawdi ndin sende hakkunde wuuruɓe ɓen tun, mayɓe ɓaawo mayɗo arano on, hay si ɓen kontaaka, konte wonde ɓen ɓe alaano. Waɗanno e misal, wa jooni goɗɗo maaya, o acca ɓiɓɓe worɓe njeenayo. Ko ɓen tun o mari ronayɓe. Ɓen ɗon ardondira maaya, gooto maaya hannde, oya maaya janngo, oya maaya faɗɗi janngo. Misal, haa lutta ɓe ɗiɗo pet. Jooni jawdi ndin fow ko ɓen ɗiɗo luttuɓe, ko ɓen senndata. Ndi waɗe pecce ɗiɗi. On ɗon alhaali mettaafi. O wiino ella alaa si tawi ƴettoowo geɓal no e maɓɓe, kamɓe ronooɓe ɓen, kono yo taw hara ko e nder mayɓe ɓaawo mayɗo arano on ɓe o jeya. O wiyan alhaali ɗin mo, ko yo taw hara ronooɓe mayɗo ɗimmo on, maa si tammo no woodi, mo bee ronoowo ɗum ronata oya. Mayɗo bee mayɗo ko ronooɓe feere mari. Alaa ton ronoowo ɗaa e ɗaa. O yewtuno en laawol ko honno gollirten ɗon, ko yen waɗan mayɗo arano on taw mas'ala. Sennditanen ronooɓe ɓen, mo bee jonnen ɗum geɓal mum. Mayɗo ɗimmo on kadi waɗanen mo mas'ala e hoore ronayɓe ɗum ɓen, mo bee jonnen ɗum geɓal mum. Si tammo no woodi, on kadi waɗanen mo mas'ala. Sennden hakkunde ronooɓe ɓen, si tawi fuuja ari, itten fuuja on few. Jooni non, o mas'ala arano wonti wa si kañum woni neene on. Jooni ndaaren ɓe mayɓe sakkitiiɓe mayde ɓen ɓaawo mayɗo arano on, mo bee mas'ala mum e geɓal mum ngal ko heɓuno kon e juuɗe mayɗo arano on. Ɓay mayɗo ɗimmo on, wo tammo on, wo nayaɓo on, woɓɓe fof mo bee no yeɗi e juuɗe attiiɗo mayde on. O ɓe no mari masala kadi. Ndaren hakkunde geɓal makko ko heɓuno juuɗe mayɗo arano on e masala makko on. Ndaariri ɗen nayino. Si woni ko mubayana woni hakkunde mum, tabintinnen masala on no o woniri ɗon non. Si ko muwafaqa woni hakkunde mum, tabintinnen wifqu masala on. Arane mayɗo tammu on kadi wano non, nayaɓo on wano non. E ngayni ndaarude hakkunde geɓe ɗen e masalaji ɗin. Jooni noon ɗi masalaji ɗi tabintinnuɗen, ndaaren hakkunde majji kadi ndaaranɗen nayino. Ko heɓuɗen ɗon wo e ɗen ndaarande ɗon, ƴetten ɗum aggen e hoore masala mayɗo arano on. Woni jusu sahmi makko. Multiplier mo ɗon. Ko e heɓuɗen ɗon kon, ko ɗum ɗon woni waado masalaji ɗin fof waɗen, ɗum woni jami'atul munasakhat, waɗen mo sera. Jooni noon aren ka masala arano, ronuɓe ɗon ɓen, mo bee ƴetten geɓal muɗum multiplier e ko agguɗen e hoore masala on kon. Ko yalti ɗon kon, si on tigi no wuuri, jonnen mo kisal. Si o maayi, ƴetten ɗum senden e hoore masala makko on. Ko yalti ɗon wo aggen e hoore masala makko on ɗon. Fii yo en ƴettoy geɓe ronayɓe mo ɓe multiplier hoore ɗon. Aren mayɗo ɗimmo on, ndaaren ronooɓe mo ɓen. Ɓay en ndaari geɓal makko ngal, ko heɓi kon e juuɗe mayɗo arano on. En multiplier e hoore masala arano on. Ko yalti ɗon kon en tawa kanko o wuura. Imo jogii masala en sendi ɗon. En waɗi ko heɓuɗen ɗon kon hoore masala on. Ƴetten noon geɓal gooto kala e kamɓe ronooɓe mo ɓen multiplier ɗon. Ko yalti kon winden yeeso makko e ley jaami'a on. Si en warri noon haa en gayni, en tawi geɓe maɓɓe ɗen no fota e jaami'a on, haray golle men ɗen marsi. En adduno mise ɗiɗi e on masala ɗon. O addanno en wonde masala arano on. Ko si tawi jooni wano goɗɗo maaya, o acca ɓiɓɓe worɓe tato. Ko adii ɓe senndugol jawdi ndin, ɓiɗɗo arano on afo on maaya. On tawa no acci ɓiɓɓe worɓe nayo. Ɗimmo on kadi maaya. On kadi tawa no acci ɓiɓɓe worɓe tato. Sakkitiiɗo on ɓurɗo fande on maaya, tawa on no acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. En wanno hallu on haa gasi fes. Misal ɗimmo on, ko goɗɗo maaya o acca ɓeyngu makko. O acca baaba gootooɓe makko worɓe tato. Ko adii ɓe senndugol jawdi ndin, baaba gooto makko arano on maaya, tawa no acci ɓiɓɓe ɗiɗo. Baaba gooto makko on ɗimmo on maaya, tawa no acci ɓeyngu, no acci ɓiɓɓe worɓe tato e jiwo gooto. Baaba gooto makko tammo on maaya, tawa no acci sonnaaɓe ɗiɗo, no acci ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Ɗon kadi en wanno hallu masala on haa o yaltoyi few. Ko ɗee ɗoo mise ɗiɗi o addannoo en o alhaali ɗimmo. O wi'i ɗoo, haray fii yo o alhaali wonu, o alhaali ɗimmo ɗoo, yo taw mayɓe ɓaawo arano on, an yakuna jami'u man mata ba'da al-awwal min warasati al-awwal. Tawa mayɓe ɓen ɓaawo attiɗo mayde on, ɓe fof maɓɓe ɓe ronay mo, kanko attiɗo mayde on. Ɗimmum ɗum yo taw hara ɓe wonɓe ronde wurɓe, gooto ronata nokkeeli ɗiɗi, ko mayɗo makko on tun o ronata mo. Si tawi ɗiɗo alhaaliji ɗiɗi, shartiji ɗiɗi, si ɗi tawi ɗi wopiti, haray wontoya joni alhaali tammo o. Ɗum o alhaali tammo ɗo o wi'i, yo taw hara ɓe ronooɓe mayɗo ɗimmo on, ko ɓen woni luttuɓe rono, ko ronaynooɓe kadi mayɗo arano on. Kono no ɓe roniri ɗimmo on non, no ɓe roniri arano on non serti. Kono ko kamɓe kadi. Ɓe ronay attiiɗo on, ɓe ronay ɗimmo on. Kono naa no ɓe roniri arano on non, naa no ɓe ronirta ɗimmo on. No waawi ka arano, on ti rona en tant que ɓeyngu. Ka ɗimmo, o rona en tant que ko neene, ndi serti. Ko ɓeyngu ronata e ko neene ronata naa gootum. No waawi o rona ɗa ko o baaba, ɗa o ronoya ko o soro. Maa ɗum hara ronoowo keso tawtiiɓe ka mayɗo ɗimmo, goɗɗo goo on ɗon no acci ronoowo keso, o ronata mayɗo arano on. Jooni ronooɓe mayɗo arano on ɓen no woodi, hiɓe lutti. Goɗɗo goo ronoowo ka mayɗo ɗimmo keso mo alaa geɓal ka mayɗo arano on kadi tawta ɓe ɗon. Ɗiɗo ɗiɗi ɗon alhaaliji haray ko ka alhaali tammo naɓirte. O wi noon ko honno gollirten ɗo? O wi toujours mas'ala, mayɗo arano on waɗane mo mas'ala. Haa gayne, sendanen on mas'ala ɗon ronooɓe ɓen. Si fuuja waɗi, itten fuuja on. Yiltoɗen wattanen mayɗo ɗimmo on, on kadi mas'ala. Senditen ɗum e hoore ronooɓe makko ɓen. Si fuuji, itten fuuja on. Jooni noon, ndaaren. O mayɗo ɗimmo, geɓal ko o heɓunoo kon e juuɗe mayɗo arano on. Ndaaren hakkunde ɗum ɗon e mas'ala makko on. Honno ɗum woniri? Ko imma ɗum wona tabayun, ma wona tawafuk. Ma waɗa inqisam. Si tawi ko geɓal makko ngal senditike e hoore mas'ala makko on, haray mas'alaji ɗi noon ɗi selli ka mas'ala arano on selluno ɗon. Ɗum o wi ɗo ko mbaadiji tati woni ɗon. Mbaadi araniri ndin, an tanqasima sihamu ala mas'alatihi, ko nde senditoto geɓe makko ɗen ko heɓuno kon e juuɗe mayɗo arano on, ɗum waawa senditaade e hoore mas'ala makko on, hara luttaali fuujaali. Wa hina idin, on tumaati, tasihhu lfaridatani, haray farillaaji ɗin ɗiɗi ɗon ɗi sellay, mimma sahhat minhu l ula, ka selluno ɗon farilla arano on. Mas'ala arano on ka selluno ɗon, haray ɗiɗi ɗon, haray on ɗon wontata jami'a. Wa nada'uha, wallinen on mas'ala arano, fi jami'atin, e nder moftu kun, tusamma, hikun wi'e jami'atal munasakhati, jami'a munasakha. Wa natiju qismati sihami ala al mas'alati, ko yalti kon ɓaawo sendugol geɓe ɗen e hoore mas'ala on, ko yalti ɗon kon, nada'uhu fawqaha, aggen ɗum e hoore mas'ala arano on. Summa nadribu fihi ma biyadi kulli warisin minha, on tumaati multiplier ɗon, piyen ɗon ko woni e junngo kala ronoowo. Wa yudammu ila ma lahu min al mas'alati al ula in kana, si tawi mo marno kadi geɓal ka mas'ala arano, ƴetten geɓal makko ngal ɗon, wattanen mo ko heɓiɗa kon, piitindiren ɗon. On tumaati, wa yuda'u al hasilu lahu amamahu tahta al jami'ati, ko heɓi kon fof mooɓindire waɗe yeeso makko ɗon e ley jami'a on. Wa man lahu shay'un min al ula faqat, marnooɗo geɓal ka mayɗo arano on tun, o mara geɓal ka mayɗo ɗimmo on, o wi akhadahu kama huwa, o ƴettiray ɗum ɗon wano woniri non. O wi, "Wa wada'nahu lahu," wallane mo ɗum ɗon amama yeeso makko, "tahta al-jami'ati," ka ley jami'a. O ɗo masala na ko metti fi. O wi, "Misalun lil inqisami," o wi misal senditagol, mana geɓe ɗen tawa no sendito e hoore masala on. "Halikun an zawjatin wa ummin wa ibnin." O mayɗo acci ɓeyngu mum, acci yumma mum, acci ɓiɗɗo mum gorko. "Wa qabla qismati tarikati," ko adi sendagol jawdi makko ndin, "matat ummuhu," yumma makko feƴƴini. "An zawjin," acci moodi, tawi o yumma makko jombitanoma nokkugo. Acci moodi mum. "Wa man yarithuha," e ɓen rona e ɓe mo ɓen, "min haula'i," e ɓeeɗo ɓe o ronidi, kam mayɗo arano on. "Fama nasibu kulli warisin," ko honɗum woni geɓal ronowo kala e ɓeeɗo? Alhallu, firtugol ngol, o wi ko hino ni jooni, neɗɗo maayi, acci ɓeyngu mum, acci yumma mum, acci ɓiɗɗo mum, ɓeyngu makko no mari jeetataɓal, yumma makko no mari jeegaɓal, ɓiɗɗo makko on gorko on ko ɓirtayɗo. Idan lasili on, jeetataɓal e jeegaɓal si hawri, tawafuq woni hakkunde muɗum, ko yen multiplier feccere o, goɗɗo e majji e nder o yaka. Idan suwa imme, innen 4 fois 6 ko 24 wonata, ma wi'en 3 fois 8 fo ko 24. Idan lasili mas'ala arano on ko 24. E nder o 24, ɓeyngu makko no mari ɗon tati, yumma makko no mari nayi. Tati e nayi si hiɓɓindirama wona jeɗɗi. Si ɗum ittama e 24, lutta 17. 17 ko ɓiɗɗo makko gorko on jeyi. En gayni ɗum. Joni noon, yumma makko kadi maayi, ado sendegol. Yumma makko maayi, acci moodi, acci ɓe wonɓe ka ɗo. Yani konti joni o ibnu ɗo ko ibnul ibni. Ka. O acci joni ko ibnul ibni e zawju o acci. Zawju on, ɓay ibnul ibni no woodi, zawju on ko ƴetta ko nayaɓal. Ibnul ibni on ɓirta ko lutti kon. Idan lasli masala on ɗon ko nayi. Ibnul ibni, yani zawju on ƴetta gootum, ibnul ibni on ƴetta tati. Joni noon hiɗen jogi o masala makko ɗo ko nayi. Geɓal makko ngal ka masala arano ko nayi ka. Ton ko nene nu. Ton ko nene. Ko nayaɓal, nayi o heɓuno. Ɓay ko jeegaɓal, 24. Ton ko nayi. Ani sihamu on ko nayi, masala on ko nayi. Nayi no sendo e hoore nayi. Joni ƴetten wi'en 4 divisé par 4 ko 1. Ƴetten on 1 aggen hoore ɗon. Joni ƴetten masala arano on, 24 on, on ɗon woni jami'a on joni. Ƴetten mo, watten mo jami'a, waɗen mo yeeso ɗon. Joni noon, fii en anndu mo ɓe ko jelu mari e on ɗon jami'a, 24. Aren ka masala, ka mayɗo arano on, e sonnaajo on no jogii ɗon tati, zawja no jogii tati. On tati ko on waɗete yeeso makko, puisque ko woni sengo dow 24 on ɗo ko 1. Kala montant multiplié ɗo e 1, ko même montant o yaltata ka. So wi 3 fois 1 ko 3, waɗen 3 on yeeso makko. Aren ɗo ibnu on no mari ɗo jelu, no mari 17. 17 fois 1 ko 17. Maren ɗin ɗon, aren ka masala ɗin mo ga himo mari jelu, mo mari 3. 3 fois 1, 3. On ɗon 3 si wattama e 17 wona jelu, wona 20. Winden ɗum jonnen mo 20 on yeeso makko ɗon. O zawju ɗo, o mara geɓal ka mayɗo arano on. Kanko ko ka mayɗo ɗin mon tun o mari geɓal. Ko o mari ɗon 1, 1 fois 1, 1. Watten ɗon yeeso makko 1. Joni ɗen mari ɗon 1, ɗen mari 20, ɗen mari 3, ɗi piitindirama on ta ko 24 ka. O wi ɗo, fa aslul mas'alati l-ula, lasli mas'ala arano, Min 24, ko min 24, ko 24. Wa tada'u surata ta, waɗa mbaadi ta, winda rasmu ni ta. On ɗon waɗaama honɗum? Alamatal mawti, ɗum ko maayde wonde, maande wonde mo ɗum winda yeeso mum wo haray ko ript. Haray o maayi. Waɗa ɗum ɗon amama sihami alhaliki thani, waɗa ɗum yeeso geɓal mayɗo ɗimmo on. Wa hiya al ummu, ɗum le ko neene on. Ko ɗum waɗi so ndaari ka neene on, imo jogii nayi. Kono yeeso ɗon no waɗa ɗon ta. On ta on ko ript, maayi. An tuwuffiya, aw tuwuffiyat. O wi, wa tanduru, ndaara kadi, ila man tarakat, o ɗo noon neene mayɗo, jooni ndaara noon ko hombo o acci. E ronooɓe, ila man tarakat min al warasati, ko hombo o acci ronooɓe? Fa tajiduha tarakat zawjan wa ibna ibniha al madhkur fi al mas'alati al ula. Tawen o acci moodi makko, o acci ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko kadi jantanoɗo ka mas'ala arano ga. Wonnooɗo ɓiɗɗo ka mas'ala arano, o wonti taaniraawo. Fa taktubuhu amamahu bi unwanihi, winda ɗum yeeso makko e on adresse ɗon, alladhi yarisu bihi, mo o ronirta on jooni. Jooni wona ibnu ibni. Wa tusahhihu mas'alataha, sellina mas'ala makko on. Wa hiya min arba'atin, mas'ala makko on ko nayi. Ɓay ko zawj no woodi, ibnu ibni no woodi. Ibnu ibni itti zawj e nisf, naɓi mo e rubu. Thumma tanzuru baynaha wa bayna sihamiha fi l-mas'alati l-ula. On tuma ndaara non hakkunde on mas'ala makko ɗo e geɓe makko ɗen ko heɓunoo kon e juuɗe mayɗo arano on. Tajidu sihama wa hiya al-arba'atu munqasimatan ala al-arba'ati allati hiya masahhu mas'alatiha. On tumati a taway geɓe makko ɗen ko heɓunoo kon e juuɗe mayɗo arano on ko nayi. On nayi ɗon no sendo e hoore mas'ala, masahhu mas'ala makko on ɗum ko nayi. Nayi no sendo e hoore nayi. O wi, "Fatada'u kharija al-qismati," waɗa ko yalti kon e sendugol ngol, wa huwa wahidun, ɗum le ko gootum, alayha, waɗa ɗum e hoore mas'ala on dow. Wa taj'alu ma sahhat minhu al-mas'alatu al-ula, waɗa ko sellinoo kon e muɗum mas'ala arano on, wa huwa 24, ɗum le ko 24, waɗa ɗum ɗon jami'ata munasakhatin, waɗa ɗum ɗon jami'a munasakha on. On ɗon jooni wontoyi lasili mooɓindirɗo ɗi fuu on. Summa tanqulu sihama zawjati thalathatan min al-mas'alati al-ula. Egga non geɓal sonnaajo on, ɗum le ko tati. Ko heɓunoo kon ka mas'ala arano. Wa tada'uha amamaha, waɗa ɗum ɗon yeeso makko, tahta jami'atil munasakhati, ley jami'a munasakha on. Wa tadribu, multiplier, piya, ma lil ibni, ko woodani kon ɓiɗɗo on, fil mas'alati thaniyati, ka mas'ala ɗimmo, fima fawqaha, ko wontiri dow makko ɗum ko gootum. Ay fi natijati qismati sihami ala masahi, e ko yalti kon ka sendugol pecce ɗen e hoore masahu mas'ala on. Ay thalatha fi wahid yusawi thalatha. Wa tada'uha, wa tadummuha, piyindira on ɗon, bakindira mo, li nasibihi, e geɓal makko, fil mas'alati al-ula, e ko heɓuno kon e ka mas'ala arano, wa huwa 17, ɗum le ko 17. Wa yakunu hasilu lahu, wona ko heɓanimo kon fuu, 20, ko 20. Tada'uha lahu amamahu, waɗanamo ɗum, lelnanamo ɗum yeeso makko, tahtal jami'ati, ka ley jami'a munasakha. Summa tadribu nasiba zawji kadhalik. On tumati geɓal modibbo on, multiplier ɗum ɗon kadi, wano non, inna un fois un, yaltoya un, wa tada'uhu, lelna ɗum ɗon, lahu, wonande mo, amamahu, yeeso makko, tahtal jami'ati, ka ley jami'a munasakha aydan, wa hakada, ko wano ni. Misalun akhar, misal goo, Ɗimmal, halikun an zawjatin wa bintin minha wa ummin wa shaqiqin. Neɗɗo maaya, gorko o maaya, o acca sonnaajo makko, o acca ɓiɗɗo makko debbo, ko on ɗon sonnaajo makko woni neene on ɓiɗɗo makko debbo ɗon. O acca yumma makko, o acca neene gooto, baaba gootojo gorko. Wa qabla qismati tarikati, ko adii senndugol jawdi ndin, matat albintu, o ɓiɗɗo makko debbo maaya. An ibnin, tawi hari o jommbaama, o acci ɓiɗɗo gorko. Wa amman fil mas'alati al ula, e ɓen wonɓe ka mas'ala arano, ɓe o rondi ɓen to. Fama nasibu kulli warisin, ko honno geɓal ronoowo kala? Jooni anndi mo, o to mo acci neene, jooni mo acci ɓiɗɗo, mo acci neene, emo acci bappa, hemo acci pati. Kono jooni pati on, ɓay neene no woodi, pati on ronata. Bappa on, ɓay tun ɓiɗɗo no woodi ga, on kadi ronata. Jooni ko heddi ko ɓiɗɗo makko on e yumma makko. Jooni, waɗen mas'ala ara noon taw. Neɗɗo maayi, acci ɓeyngu mum, acci ɓiɗɗo muɗum, acci yumma mum, acci neene gooto, baaba gooto, gorko. Ɓeyngu makko no mari jeertaɓal, yumma makko no mari jeegaɓal, jiwo makko no mari feccere. Ko lutti kon, neene gooto, baaba gooto makko on ɓirta. Dan yo jogi jeertaɓal, yo jogi jeegaɓal. Hakkunde mum ko tawafuq. Nadribu wifqa ahadima fi kamil al akhar. Imma arba'a fi sitta, aw thalatha fi thamaniya. Wal hasilu 24. E nder on 24 ɗon, ɓeyngu makko no jogii jeetataɓal mum. Jeetataɓal 24, ani 24 divisé par 8, ko tati yaltata. Yumma makko no mari jeegaɓal mum. Jeegaɓal 24 ko nayi, ani 24 divisé par 6 ko nayi yaltata. Ɓiɗɗo makko, jiwo makko on no jogii feccere mum. Feccere 24 ko 12. So hiɓɓindiri 12 e geɓe ɓeeɗa ɓen 7, wona 19. Si ɗum ittaama e 24, ko luttata ko 5. Neene gooto, baaba gooto makko on ƴetta on 5 ɗon. Tayyib. Jooni noon, o jiwo makko kañum kadi maayi. No acci ɓee ɗoo ɓe o ronidi. No mari kadi ɓiɗɗo goɗɗo. On ɓiɗɗo makko, si wattidaama e ɓee ronooɓe gaa, ko wi'ɗen kon, ɓee ronooɓe gaa, jooni haray ko neene e pati e bappa. Pati on e bappa on wirnaama. Lutti neene on, jooni o ɓiɗɗo makko. E lasili masala maɓɓe on ko jeego. Nde on noon, si tawi neene mayɗo on, si tawi mayɗo no mari ɓiɗɗo, neene on ko jeegaɓal ƴettata. Ɓiɗɗo on ko asibotooɗo. Jooni, lasili masala maɓɓe on ko jeego. Neene on ƴetta gootum, ɓiɗɗo on ƴetta jowi. Jooni noon, ndaaren hakkunde o masala makko ɗo jeego e geɓal ko o heɓunoo kon e juuɗe mayɗo arano on, ɗum ko 12. Ndaaren geɓe makko ɗen, ɗum 12, si no senndo e hoore masala makko on. Hatiman no senndo. La, 12 no senndo e hoore 6. 12 divisé par 6, ko jelu yaltata? Hein? 2, waɗen 2 on hoore ɗon. Aggen 2 on hoore ɗon jooni. O 24. Ɓay tun geɓe mayɗo ɗimmo on senndike e hoore masala makko on. Jooni masala arano on ko on wonata jaami'a li masalatayn, li faridatayn. Si faala wi'e masala, si faala wi'e farida, fof ko gootum. Jooni ƴetten, kopioɗen 24 on, waɗoyen mo yeeso. Jooni noon aren ka mayɗo arano on, ndaaren. Zawja no ɗon, hari ɗon ko zawja. On no jogii 3. 3 fois 1, 3. Ka masala ɗimmo o wayloyke o wonti neene. Ɗo mo jogi 1, 1 fois 2, 2, 2 et 3, 5. Waɗanen mo 5 yeeso makko ɗo. O ɗo, o 12 ɗo, on ɗo, asan o ɗo maayi, on ɗo naafi mum, on ƴetta ɗon. Aranen ummu on ga neene on. Innen neene on, emo jogi ɗo nayi. O 4 fois 1 ko 4, waɗanen mo ɗum yeeso ga. O shagigu ɗo, emo jogi ɗo 5, 5 fois 1 ko 5. O maraka masala ɗimmo ga, egganen mo, addanen mo 5 on ɗo. Aranen ɓiɗɗo on ka masala ɗimmo, o mara kanko ka masala arano a yunde. Mo jogi ɗon 5, ƴetten on 5 multiplié ko hoore masala makko on. 5 fois 2, 10. Waɗen 10 on yeeso makko ɗon. Joni en mari 10, ɗen mari 5, woni 15. Ɗen mari ɗon 4, woni 19. Yen mari 5, woni 24. Oɗo 24 ko heɓuɗen ɗo feppondiri e 24 lasili on, idan golle ɗen hino selli. Tayib. Ɗo woni inqisamu assihami alal mas'ala. Geɓal mayɗo ɗimmo on, ko o heɓi kon e juuɗe mayɗo arano on, ngal geɓal makko ɗon no waawi senditaade e hoore mas'ala makko on. Si ko non, idan haray lasili mas'ala arano on, ko on wonoy jaami'a on. Waadih? Feeñi? Niɓɓiti seeɗa. Mahi. Alhaali ɗimmo on, ɗima ɗimmum ɗum, an yakuna bayna sihami wal mas'alati tawafuqun. Yo taw hara hakkunde geɓe. Ko mayɗo ɗimmo on yeɗi kon e juuɗe mayɗo arano on. Hakkunde ɗum ɗon e mas'ala makko on no waɗi tawafuqu. Si innama tawafuqu ɗo, no nandi e tadakhul, kono na gootum. O andi ko geɓe ɗen wona e sendede e hoore mas'ala on. Si tawi mas'ala on joni, ko mas'ala on ko jeego. Sihamu on ko tati, haray ko tawafuq, wiyata ko tadakhul. Se ko ɗum ɗa wona e sendede e hoore ɗum ɗa. Kono kanji ɗiɗi, kanji ɗiɗo hiɗi jaɓa. Tati no sende hoore tati, jeego no sende hoore tati. Mahi. O wi, "Wa kayfiyatul amali fi dhalik." Haray mbaadi golle ɗen e ɗum ɗon, "Huwa an tada'a wifqa sihami fawqa al-mas'alati thaniyati, wa tada'u wifqa al-mas'alati thaniyati fawqa al-mas'alati al-ula, wa tadribuhu fiha, wal khariju taj'aluhu jami'ata munasakhatin." Te waɗen ɗo ka tableau, voilà. Joni, addane en ɗon ko, on misal on, mayɗo acci dicté ɗon? Zawja. Bintu minha. Shaqiqun aw shaqiqatun? Shaqiqatun. Aha. Aha. Voilà. Gasi, gasi ɗo. Joni o ko jelu mari? Thumunu, ɓay bintu no woodi. O ko jelu mari? Ko nisfu. O ko jelu mari? Baaqi, asaba ma al ghayr. Idan hiɗen jogii geɓe ɗen, en jogii ɗiɗi, ɗen jogii jeetati. Ko honno hakkunde majji? Tadakhul. Idan lasli masalan ko jeetati. O no mari e nder jeetati on gootum. O no mari jelu nayi, feccere nden. Ko jelu lutti haray? Ko tati. Jooni noon ko hombo maayi? Oɗo waɗen ɗo ta ripto. Zawj. Wa man yarithuha min al-ula. Jooni, o ko honɗum woni hakkunde maɓɓe? O ko ummu. Ka. O woni yumma o. O ɗo ko honɗum wonani o? Ko yaaye. Yaaye ronata. Jooni en anndi o ɗo ɓay o maayi ko acci ko yumma makko, wonnooɗo ɓeyngu ben makko faatinooɓe ɓen, mo acci moodi, mo acci ɓiɗɗo gorko. Yumma makko ko jelu mari? Ɗum makko no mari sudus, jeegaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Moodi makko no mari jelu? Rubu, nayaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Ɓiɗɗo on ko jelu mari? Ko lutti kon jooni en jogii nayaɓal, mana o no jogii rubu, o no jogii sudus. Hakkunde nayi e jeego, ko non hakkunde majji? Tawafuq, laysa tabayun, ya Cheikh, tawafuq. Anndi o jeego e nayi. Jeego sendataako e hoore nayi hara luttaali. Nayi sendataako e hoore jeego. Kono hiɗi jaɓa ɗi sendaade e hoore ɗiɗi. Ɗa waawi sendugol jeego e hoore ɗiɗi hara luttaali. Ɗa waawi sendugol nayi e hoore ɗiɗi hara luttaali. Ko ɗum woni tawafuq. Hiɗi waɗi, hiɗi jaɓi ɗo, hiɗi foɗi, ko ɗi d'accord e hoore jeego. Si ko noon wayi, ko yen sendu goɗɗo e majji e hoore ɗiɗi. Ko yalti ɗon ko multiplier en oya mo sendaaka. Jooni sowa, wiyen jooni 4 on divisé par 2, yalta 2. Innen jooni 2 fois 6, 12. Ma sen faala, jooni ko 6 divisé par 2, yalta 3, innen fois 4, fof mum haray ko 12. Idan lasli masala ɗimmo on ko 12. O ko jelu mari ɗon? Jeegaɓal 12 ko jelu? Yani jeegaɓal 12, mana 12 divisé par 6 ko 2. O no mari nayaɓal 12, konti jooni 12 divisé par 4, 3. Hiɓɓidiren ɗee ɗoo geɓe ɗiɗi, itten e nder 12 on ko lutti ɗon kon, jonnen ɓiɗɗo ɓirtoowo. 3 plus 2, 5. Ôtez de 12, hein? 7. Ok. Jooni noon, o inni, ndaaren hakkunde, ɗum ɗo woni siham on, geɓe ɗen. Ɗum ɗo woni mas'ala on. Ko honno ɗi waadi? Tawafuq. O anndi, o ko ɗo yimɓe goo faljata, ɓe ne ko tadakhul, ɓe ne ɗo no naati e nder ɗo, kono naa noon. Parce que ko o wona e sendeede e hoore o. Idan o naata e makko few. Ko jooni o, ɓay ko o duwa sendeede e hoore o, kanko sendeteeɗo himo njanɗi ɓuri ko sendantee ko gasata. Jooni noon kono o himo jaɓa sendaade e hoore makko. O kadi no jaɓa sendaade e hoore makko. Jooni en jogii 12, ɗen jogii 3. Ɗi fof hiɗi jaɓi 3. Ɗi waɗi tawafuq e hoore 3. Jooni, innen 3 divisé par 3, 1. Ƴette ɓay o, en senndii mo, ko heɓuɗen ɗon kon ko ɗo aggeten. 1. O kadi sennde mo e hoore 3. 12 divisé par 3, 3, 4, on aggen mo dow ga. Sen aggii mo ɗo, ƴetten o mas'ala ara no multiplier e makko. Yalta jelu? 32, hein? 8 fois 4, 32. Idan ko o ɗo woni jaami'a on. Jooni noon, honno anndirten mo bee ko ronayɗo ɗo on tun, mo maraa e oo ɗo, ɗum ko o. Ko jelu o heɓata ɗo? Ronoowo ɗo tun ronotaa ga, ko jelu heɓata ɗo? O ɗo ronay gaawo, gaawo ko jelu o heɓata ɗo. Mo geɓal ngal en ƴettay ngal taho, multiplier en e dow ko woni dow masala o. Innen ɗo, 1 fois 4, 4, plus, ɓay mo mari ga, plus 2 fois 1, 2, égal 6 ka, 6. Waɗen 6 on yeeso makko ɗo e ley jaami o. O ɗo maayino, onon alaa haaju e muɗum. O ɗo, la, e falji na o ɗo, ko ɗo kan woyi. Na o ɗo dey. O ɗo no wuuri, o ɗo maayaali. Idan ko o ɗo 4, hakkunde 4 on e 12 on, hiɗi jaɓi ɗi fow ɗiɗi. Ban hiɗi jaɓi 4, 4. 4 divisé par 4, 1. 12 divisé par 4, 3. Ko 3 wattete ɗo. Ɗum falji. Ok. Jooni ko 1 fois 3, 3, plus 2 fois 1, 2, 5. Aren, o ɗo maayi, jooni ko o ɗo marɗen ga e o ɗo masala mo alaa ga. Innen 3 fois 3, 9. En gayni di e ɓen ton. Aren e ɓee ɗo, ɓee ɗo ronata ɓaawo ga. Ƴetten mo be geɓal muɗum, multiplier e ko woni hoore masala mum o. Innen 3 fois 1, 3. 7 fois 1, 7. Hiɓɓindira noon ɗiɗo ndaaren, si yoni 32. Haray golle ɗe marsi, si yonaali, haray ko ɓe fuɗɗitoɗen. Na? Ah, jon, sa, wata jooni ko 8 fois 3, 24. Sa, 24. Jon si aroyi 24, haray golle ɗen feewi. 7 plus 3, 10, 9, 19, 5, 24. Ɗen ɗo ko honɗum ɓuri hittude ɗo? Fii yo en faamu. Ko ɗum ɗo ko wiyetee siham. Ɗo ko mas'ala. Mas'ala mayɗo ɗimmo on. Geɓal ko heɓuno e juuɗe mayɗo arano on. Anndi jooni, anndi ko baabiraawo maayi. Mata rajul, rajul. Ko o maayi. O mayɗo ko baaba o. Ko moodi o. Ko neene gooto, baaba gooto o debbo ɗo. Jooni noon, ɓay o gorko maayi, ɓeyngu makko ko jeertaɓal ƴettata, jiwo makko on ko feccere jawdi ƴettata, banndiraawo makko, neene gooto, baaba gooto on ko ɓirtoowo, asaba ma al gayri, ɓay ɓiɗɗo debbo no woodi. En ndaari, en tawi jeertaɓal e feccere, feccere no naata nder jeertaɓal. Waɗɗen lasli masala on jeetati ko ɓuri toowude kon. Oɗo no jogi ton gootum, o no jogi feccere ɗum ko nayi, ko lutti ɗon kon, oɗo ɓirta. Jooni noon oɗo maayi, himo acci ɓee ɗo. Oɗo jooni ko yumma makko, o wonti yumma, wiɗen ko neene. Oɗo ko yaaye, ko amma. Ko yaaye. Kono tawi o jombanooma, o heɓi moodi, o jibini kadi boobo gorko. O ɓiɗɗo makko gorko ɗo itti yumma makko ƴettugol tataɓal, naɓi mo e jeegaɓal. En même temps, o itti moodi debbo on ƴettugol feccere, o naɓi mo e nayaɓal. Kanko woni ɓirtoowo. Oɗo kan lasli wonaa ronoowo. Yaaye ronota, yaaye ko zawul arham. Jooni heddike ko homɓe marɗe ronooɓe gaa? Ko neene on, e moodi on, e ɓiɗɗo gorko on. Ɓee ɗo kadi waɗanen ɓe lasli masala. Moodibbo on no mari nayaɓal, yumma makko no mari jeegaɓal. Hakkunde jeego e nayi ko tawaafuq woni hakkunde muɗum, ƴetten feccere goɗɗo e majji, multiplier e oya. Feccere nayi ko ɗiɗi fois 6 ko 12 yaltata. Feccere jeego ko tati fois 4 ko 12 yaltata. E nder o 12 ɗo, jeegaɓal muɗum ko ɗiɗi. C'est 12 divisé par 6 ko 2 yaltata. Nayaɓal 12 ko tati, puisque 12 divisé par 4 ko 3 yaltata. Hiɓɓindiren 3 on e 2 on wona 5, itten e 12 lutta 7, oɗo hendike ɗum. Jooni noon en ar, ɓe wi en ar ndaaren ɗe geɓal mayɗo ɗin mon ko heɓuno kon e juuɗe baaba makko. Ɗum ɗon e masala makko, ndaaren ɗum ndaaranɗe ɗen nayi. Tawɗen ko woni hakkunde muɗum ko tawaafuk. Hiɗi fotti kanjiri ɗi noon e hoore nayi. Nayi no jaɓi nayi, 12 no jaɓi nayi. Sennduɗen. Jooni noon sen senndi ko nii luutidirten. Sen ƴetti o, en senndi e hoore nayi on, ko heɓuɗen kon adden ɗo. Ɗo kadi sen senndi e hoore nayi, ko heɓuɗen kon adden ga. Aggen ɗo. Multiplier noon masala ara noon e muɗum, ko yaltoy ɗon kon ko ɗum woni jamia al munasakhat. Wano ni, jooni adden kadi, adden sikki mo addi misal goɗɗo goo, kaa ko gooto addi ɗon ka tawaf. Misal akhar, ne? No woodi ko fittire ɗo, zawj. Ibnun. Ibnun wa bintun. Bintun minhum. Ah, ɗo no himmi moƴƴi. O minhum. Wa ummun. Jooni, oɗo zawju on ko jelu mari. Ko debbo maayi, acci moodi mum, acci ɓiɗɗo mum gorko, e ɓiɗɗo mum debbo, e yumma mum. Moodi makko ko jelu mari? Nayaɓal, rubu. Yumma makko ko jelu mari? Jeegaɓal. Ɓiɓɓe ɓen ko jelu mari? Koko heddi kon ka. Jooni, fii waɗugol ɗum ɗo lasili, en ndaara hakkunde nayi on e jeego on, no wiɗe nano ko tawafuq woni hakkunde mum. Lasili, masalan, ko 12. Ka. Ok. 12 on ɗo, nayaɓal muɗum ko tati. Jeegaɓal mum ko ɗiɗi. Sen hiɓɓindiri ɗum no wona jowi. Lutta jeɗɗi. O jeɗɗi ɗo sendanta ko ɓee ɗo. Ɓay ko ko'e maɓɓe ɗen ko tati. Jeɗɗi sendanta ko hoore tati. Tabintinen ko'e ɗen ɓay ko tabayno hakkunde mum, ƴetten ɗo tati ɗo multiplier e lasili masala on. Wona jelu? Wona 36, 36. Ene jooɗi ɗo, 3 fois 3, 9. 3 fois 7, 21. O no jogii 14. O no jogii 7. 3 fois 2, 6. Ok. Jooni noon, ko hombo maayi? Hein? Matal ibn. O ɗo ne? Ko ibn on ɗo maayi. O acci honɗum? Zawja, ibn, wa man fil mas'ala. Idan o ɗo ko ab jooni o wontoyi. O ko ab. O ko honɗum? O ko ukhtu shaqiqa. O ko honɗum? O ko jadda. O ko jadda. Ka. O ko ukht shin. Kono oɗo ronata ɓay baaba on no ga. Tayyib. Ibnu no ga. Jooni, baaba on ko mari ɗo ko jeegaɓal. Zawja on no mari jeetataɓal. Ɓiɗɗo on no mari ko lutti ko. Jadda no mari jeegaɓal. En jogii jeegaɓal e jeegaɓal, tamasul. Naktafi bi ahadihima. Ɓe mari jeegaɓal e jeetataɓal, tawafuq. Lasli masala on, 24, 24. Jeegaɓal 24 ko nayi. Jeegaɓal 24, nayi. Jeetaɓal 24, tati. 11, si ittaama e nder 24, lutta 13 ka. Han? Voilà, jooni ko oɗo maayi, hino geɓal makko ngal ɗo, 24 ɗo, non 14 ɗo. Geɓal, masala makko on ko 24. Est-ce que ɗi no woodi kadi fotti? Eɗi fotti e ɗiɗi. Est-ce que eɗi fotti hara kadi na ɗiɗi? 14, 7, donc, ko ɗiɗi tun ɗi wawata fottude. Jooni, wi'en ɗo 14 divisé par 2, 7. Aggen ɗum ɗo. Innen 24 divisé par 2, 12. O wi en ye multiplie o, mi sikki tun o, est-ce que 24, 7, 7 fois, voilà. Wona yaltata. Idan, wi'en ɗo 12 fois 36. 12 fois, 2 fois 6, 12, hein? 2 fois 3, 6, 7, 6, 2, 7, 6, 13, 430, 432. Ɗo ɗon ɗuuɗanin mi. Na? Mais ko doy ɗi wata fotde. 432. Jooni noon aren fi anndugol geɓe ɗen ɗo. O no jogii 9 ɗo. 9 fois 12. 9 fois 2, 18, 108. Ok, 108 plus 4 fois 7, 24. Hein? Ah, 4, 28. Plus 28, 6, 100, 136. 136. Tayyib. Oɗo maayi. O no jogii 7 fois 12. Aha, 7, hein? 80, 84. Ok. O no jogii 6 fois 12. 72. Ah, afwan, himo jogii ga kadi. 72. Mo jogii ɗo 4 fois 7, 28. Hein? 80? La. 28. Hein? Aywa, 100. Ahan. 100. Ok, o ɗo no mari 3 fois 7, 21. O mara to. O no mari 13 fois 7. Hein? 91. Mutaakkid. Ok, awa mooɓondire noon. 91 plus 21. Hein? 112 plus 100. 212. Plus 84. 296 plus 136, 432. Chiffre ji ɗin no ɗuuɗani mi. Kono kanko waɗiri halluga. Aywa. Chiffre ji ɗuuɗani mi, sikkuno en farji. Ok. Awa, on anndi ɗo jooni ko honɗum reteneten ɗo? Mantoɗen moƴƴi. Ko jooni en anndi, en addi ɗo, en sendi fuuji hakkunde ɓee ɗo. Donc, ɗo en feƴƴude étape goɗɗo goo, be sellintinoɗen ɗo, waɗen tashih. Sellintinirɗen multipliegol ko'e maɓɓe ɗen e nder, e hoore masala maɓɓe on. Ɗum rimani en ɗo o 36. Ɗo woni masahul masala, ɗo woni aslul masala. Ɓay noon en cewɗi, en waɗi cewɗi jooni, haa ɗi wonoy 36, ko be oɗo heɓunooɗo tati hannde kadi, na tati heɓata. Ɗum o addana neuf. Ko ɗum waɗi ko ɗe ko'e ɗo, ɗe multiplier ɗen e lasli masala on, e multiplier ɗe e geɓal gooto kala kadi. Wiɗen ɗo 3 fois 3 yalti 9. 3 fois 7 yalti 21. Ɓay noon ko ɓe, ko lizzakari mislu hazzil unsayayni, o no jogii geɓe rewɓe ɗiɗo, kanko ƴetti 14, banndiraawo makko on ƴetti 7. Wiɗen kadi 3 fois 2 yaltani en 6. Ɗo en heɓi masah, en alaa haaje e oga hannde kadi. O kolon ɗo en alaa haaje e makko. Jooni ko oɗo jogiɗen haaje e mum. Jooni noon oɗo o maayi. Himo acci ɓee ga. No ɓeyditi e ɓee ga, ani warisa ma'ahum ghayruhum. Ɓee ɗo ko ronooɓe heyɓe. Ɓee ɗo ko ronooɓe hiɓɓe. Zawja e ibnu. Jooni hino ɓeyngu, hino ɓiɗɗo. Oo ɗo neene wontoyi ɗo pati. Oo ɗo moodibbo wontoyi baaba. Jooni ko baaba e pati e ɓeyngu e ɓiɗɗo gorko. Ɓee ɗo kadi waɗanen ɓe, e ɗo en alaa problème, puisque ko gooto gooto. Anndi gooto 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 fuuja alaa. Waɗanen ɓe lasli masala on, o yalti 24. Jonnuɗen ɗo mo be geɓal mum. O jogiiɗo jeegaɓal, jeegaɓal 24 ko nayi. Oo ɗo jogiiɗo jeegaɓal kadi fahin, jeegaɓal 24 ko nayi. O jogiiɗo jeertaɓal, jeertaɓal 24 ko tati. Oo ɗo ɓirta ko lutti kon, piitneɗen geɓe ɗen ɗo, tawi ko lutti ko 13. Jooni ɗen mo. Jooni noon, eɗen jogii ɗo masala, eɗen jogii ɗo masala. Ɗen faala ɗi wona alliance, ɗo coalition, ɗi wona e nder chiffre gooto. Honno heɓirten ɗum? O wi ko yen ndaaru, o mayɗo ɗimmo, himo yeɗinoo e juuɗe mayɗo arano on. Hari senndaaka goy, kono jooni en sennday, en senndu geɓal mayɗo arano on, waɗuɗen wasi himo wuuri, yeɗuɗen mo ɗon. Himo yeɗinoo ɗon 14, 14. Kanko kadi ndaarɗen jawdi makko ndi, ɓe o acci ɓen, par rapport ɓe o acci ɓen, jawdi makko ndin ko pecce jelu feccetee. Feccuɗen ndi pecce 24. Jooni noon ndaaruɗen, ɗe pecce 24 ko feccuɗen jawdi makko ndin ɗo, si en dartindiri ɗum e geɓe ko heɓunoo to geɓe 14, est-ce que ɗe 14 no waawi sennditaade ɗo? Tawi ɗo waawataa sennditaade, kono no woodi adadu mo ɗi waawi sennditaade mum. Sennduɗen mo kadi jaɓi kanji ɗiɗi noon, ɗum ko 2. Sennduɗen o hoore 2, ko yalti ɗon kon en aggay ɗo. Ɗo kadi masala makko on be sennden kadi e hoore on 2. Ko heɓi ɗon kon en agga e hoore masala arano. Ƴetten no masala on, multiplier e hoore ko agguɗen ɗon ko. Ɗani ko ɗum ɗo woni wifq al masala al thaniya. Ɗum ɗo woni wifq al siham. Wifqu siham, wifqu masala thaniya fawqa al masalati al ula, wa tudrabu al masalatu al ula fi wifqi al masala thaniya. En aroyay jooni, si tawi hakkunde o e o, ko tabayun hakkunde muɗum, ko yen ƴettu o no o woniri noon aggen ɗo, ƴetten o no o woniri noon aggen ɗo, multiplier o e o. Ko yaltoy ɗon ko ɗum woni jaami'a on, on tuma noon waɗen golle ko waɗɗen ɗo ko. Tayib. Mi sikki ko tabayun on lutti ɗo, waynodiren. Jooni nde wonata hakkunde geɓe ɗen e masala on, hara ko tabayun, hara alaa ka ɗi fotti few. Ɗon ko eggugol oo ɗo agga ɗo, egga o, yani ƴetta masala thaniya fawqa al masalatil ula. Ndaarane no ko mbo maayi ɗo. Jooni sonnaajo maayi, accii moodi mum, accii ɓiɓɓe mum ɗiɗo, gorko e debbo. Ɓe ɗiɗo noon ko o moodi makko ɗo woni baaba maɓɓe. Jooni o moodibbo ko jelu o mari? Ko rubu. Ɓee ɗo ko honɗum? Ko baaɗi. Idan laslu masala on ko nayi. O no mari gootum, lutti tati, alhamdulillahi. Tati no senndanoo, tati ko ɓe ko'e tati. Oɗo ƴetta ɗiɗi, o ƴetta gootum ka. Jamil. Ko hombo kadi maayi non ɗo? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aha, o acci hombo? Aɗa on jombaama? Zawja? Aha, zawj. Ibn. Wa man fi masala ne? Oɗo ko ab, baaba. O ko akh shaqiq. Kono o ronata, sabu baaba on wirnay mo, ɓiɗɗo on wirnay mo. Jooni maana mum, o maayi, o acci ben makko, o acci neene gooto, baaba gooto makko, o acci moodi makko, o acci ɓiɗɗo makko gorko. O neene gooto, baaba gooto makko ɗo ko wirnaaɗo. Baaba on wirnay, ɓiɗɗo on wirnay. Jooni ko lutti ɗo, ko moodi makko no jogii nayaɓal. Ben makko no mari jeegaɓal. Ɓiɗɗo makko on ƴetta ko lutti kon ka. Jooni ɗen mari nayaɓal, e mari jeegaɓal. En anndi ɗum ko hakkunde mum ko tawaafuq. Feccere oya multiplié oya yalta 12 ka. Baabiraawo on no jogii ɗon ɗiɗi. Moodibbo on no jogii tati. Lutti jeɗɗi, ɓiɗɗo on ƴetti ka. Jooni non, ndaaren o geɓal makko ngal ko heɓunoo e juuɗe mayɗo arano on ko gootum. Mas'ala makko on ko 12. Hakkunde muuɗum ko tabaayun. Si ko tabaayun, ƴetten o, aggen hoore ɗo. Ƴetten o, aggen hoore ɗo. Maana jooni ko mas'ala arano on wona e multiplier e nder mas'ala ɗimmo on. Enen 4 fois 12, 48 ka. 48. Jooni non ndaare geɓe ɗe. Aren e oɗo taw, himo yeɗii ɗo, himo yeɗii ɗo. Innen 1 fois 12, 12, plus 2 fois 1, 2, égale 14. Waɗane mo ɗo 14. O no mari ɗo 2 fois 12, 24. O maraga. Ne mo ɗo 24. Oɗo ko mayɗo. Aren e ɓee ga, o no mari 3 fois 1, 3. 7 fois 1, 7. Jooni non hiɓɓidiren ɗi ɗo, ndaaren si tawi no yoni 48, si ɓuraali. Innen 7 plus 3, 10. 10 e 14, 24. 24 e 24, 48. Bravo. Ko honɗum woni kesun ɗo? Geɓe ɗen e mas'ala on luutondirii few. Ɓay luutondirii, ko yen luutindir. Honno luutindirten? Ƴetten geɓe ɗen, aggen e hoore mas'ala on. Mas'ala ɗimmo on. Ƴetten mas'ala ɗimmo on, aggen e hoore mas'ala arano on. Multiplier mas'ala arano on e nder mas'ala ɗimmo on. Ko yalti ɗon kon, ko ɗum woni jaami'a on. Ɗo faamike ka? Seeɗa. Kono ko gokku, gokku. Idan ko ɗum ɗo? Lutti masala gooto? Tawi. Idan mo addani en misal gooto kadi, fahin fii ka luutondir, ka tawde geɓe ɗen e masala on alaa ko ɗi fotti hay nokku. Geɓe ɗen senndataake hoore masala on, alaa kadi adadu mo ɗi fow ɗi jaɓata senndaade hoore mum. Zawjatan. Bint minha. Aha, lanni. Eyo. O zawja, sonnaajo makko on ko jelu mari? Jeetaɓal. Jiwo makko on no jogii feccere. Baaba gooto makko on ƴetta ko lutti kon. Idan lasli masala on ko jeetati ka. E nder jeetati on, ɓay ɗiɗi no naati e nder jeetati. Jeetaɓal ngal ko gootal. Feccere jeetaɓal, feccere jeetati ko nayi. Nayi e go'o ko jowi. Jowi si ittaama e jeetati, lutta tati. Aha, hombo kadi faati? Ko to haadi, Aywa, haadihi allati matat. Inna lillahi wa inna ilayhi. Wa amman fil mas'ala. Matat azawja an zawjin wa ammin. Naam, ɗon no nani. Zawj, am, wa man fil mas'ala. Jamil. Maana mum ɗo, emo acci ɗo bint. Bint. Oɗo kontaaka e huunde, puisque ko baaba gooto moodi makko. O kontaaka e huunde. Jooni, bintu on no jogii nisf. Moodi makko no jogii rubu. Bappa makko no ƴetta ko lutti kon. E jogii nayi, e jogii ɗiɗi. Idan, la, naa ko ɓeydetee. Jooni no tadaakhul, lasli on ko nayi. O no jogii feccere, feccere nayi ko ɗiɗi. O no jogii nayaɓal, nayaɓal nayi ko gootum. Gootum e ɗiɗi wona tati. Si ittaama e nayi lutta gootum, bappa makko ƴetta ɗum ɗo. Jooni non, hiɗen faalaa heɓude chiffre gooto mooɓindirɗo ɗiɗo ɗiɗi non. Ndaaren hakkunde mas'ala makko on e geɓal ko heɓunoo gaa kon. Fahin ko tabaayun woni to. Ƴetten geɓe ɗen, aggen e hoore mas'ala on. Ƴetten mas'ala ɗimmo on, aggen e hoore mas'ala arano on. Multiplier o e o. Wona 32 ka? Hein? 32. Jooni non, aren oɗo aslan o maayi. Aren oɗo mo jogii ɗo 4, wiyen 4 fois 4, 16. Plus 2 fois 1, 2. Wona 18. O no jogii ɗo 3 fois 4, 12. O maraga 12.